tiiɗa. Jooni mi anndaa ko honno mi watta. Déjà yankin fof na miijaade si mi yewtay fof. Mi faalaama yawgol. Faala waɗi on ɗum. Faala noon ya waɗanam piiji on gooti, miranji ɗi, piiji an ɗi wondi ko suudu, yahanaa lan. Faami? Sa yaani lan ɗi, après mi daara no mi wootira Fuuta ko nenan. Ko ɗum noon mi faala ya waɗan. E ɗo, na ko satti. Mais moodi ma waɗi ko moƴƴa. Min de mi sikkaano o waɗayno ɗo. Kono ba Allah waɗi han o waɗi ɗum, han o jonniti lan. Kanko tawata yeru ko ko woni ɗon ɗo fof. Tawata o yimmoto to. Yeru ko ko waɗi ɗon ɗo. Ɗum no jonnitima. Kono tagaaɗo ko heɓi o, o taway ko hakkunde. A tawa woɓɓe heɓi ɓuri ko heɓɗa kon an. Faami? Min ko mi wiyatama. Ɓay ɗo jonnitima. Alaa ko wawɗe. Alaa ko wawɗe. Ɗo ko muññagol. Ɗo kadi ko Allah hokkore kadi mawni. Amin, amin, a muññi. E hoore ɗum ɗon noon kadi. Ɗo mari ko mi yewtano. Tagan ko mi yewtama kon noon. Tagan kadi ko ya jaɓ. Parce que ko wonɗa ɗo, min a mettata lan goy. A mettata lan fes. A welala. So tawi woni a jaɓi, tawi wonta problème. Acca mi ƴettama. Dewgal sunna e farilla. Ko soɓe wonɗa. Ɗum wattake sama kala. Sa yi min mi anda, parce que ni ko mi jooɗi ɗo, ko ɗum no mi ɓuri faaleede. Ko ɗum no mi landi mas ko soɓe wonɗa e sérieux. Say ko soɓe wonɗa. Wallahi a reenan faala. Ah, min ɗo, ko wonɗa ɗo, sa woni a jaɓi. Na kadi ko newɗude, kisan. Parce que ko ya waɗi ko mettilam. Sattilam moƴƴa. Ɗa yan haalotako. To woni a jaɓi, yamiide ma ɗen kisan o. Jooni mi nani ko wiɗa ko. Problème ala. Hare nan faala. Ɓurta noon kadi yewte, parce que ɗum ɗo, yimɓe so jommidiri, hara wa aali wa dewle fo. Ka? Ɓe ngaddi. Jooni mi nani. Mi ara ya ndaaren fii piiji maa ɗin ɗa, ndaaren ko honno. Ko ka ɗon na ɗo yen tondi, ko en waɗu ɗum hen hen. Allah waɗi ko dewgal. Ko en waɗu hen hen. Allo, oui. Non, min ñaw men alaa ko men yewta. Ah, alaa ko men yewta. Yo jooɗo ɗo ɗuuro, min c'est pas mon problème ça. Si ɓeyngu ma woni fenoowo, hein? Non, là-bas c'est pas bon. Ah, non, je te le jure. Mi tertike mo. Hannde men woni ɗo defaali, kono jiwango mi ƴetti mbuuɗi mi jonni mo, min ni yo yaw sooda ko ñaama. Mo yehi ka neene itta ɗo. Awa, awa. Tawuno men seeɗata mbarin. Aɗa ka damuwal. Awa, awa. Ella ala. Awa, awa. Min na ɗon commanda mi yehi ɓay puccu nayi. Mi yaha ɗon mi piya mo. Et puis mi piya mo sandame. Voilà. Ok, awa. Merci. À tout à l'heure, mon ami. Ah. Min enen ɗiɗo alaa ko yewte enen. Ɓay tun mi tawi a wi'i ko an addi ɗo hoore ma. Alaa ko yewte. Kono mi hollete, je suis le seul responsable ici. Ɗo, c'est moi. Aduna on fof ko ɓuri sattude. Ko tuma goɗɗo jooɗi, o considérama hannde, o considérama janngo, joɗɗa e hooran ko on haala. Tawi ɗum noon. Mi anndi noon si goɗɗo considérama kadi, a ƴetti ko, c'est que ko Allah okkuma kon fof, yowi jikke on hara ko on landotoɗa ñaamete. Ko on o landoto si o ñaama. Haray ça c'est un problème. Kono noon min mi felaama. Ɗa anndi ka mi jombuno ma ari a ronkotaama. A wowli ɗo noon haala. Innugol lan min, an e Pape Cuulo ɗo yewti, yo mi geru gerte ɗen fof mi naada mo metti. Min taw, ta yekkutu, min ko mi kapintaajo. Ka menuiserie an ɗon, mi waawata ƴettugol o naada mo watto dande. Ƴettu mo si ɗa faala, mo waawi wonde, ma naɓa mo ka barki mécanique, naɓa mo ton o golloya. Si tawi ɗum no mannaaki few, awa yaha ka cindi ba fata ɗa, ɓe yaha ɓe tafa wure bete. Ɗon no yaha. Ma ka maîtresse Jaaraay. Na wi on naadata. Min ni mi naadata mo, min. Min ko mi naaday mo si Allah jaɓi. Mais min meni sériyagal an ngal. Mi wata hokkude sugu aaden on cunayri aaden ɗo. A min ko mi naaday mo. Naadama noon. Si problème noon kempiti tun, yaaɗon toon. Mi haalane. Min noon ɗo, innamo, yo woɗɗo, yo geru gerteɗen fof. Mon fiila, si o fukki junngo on, mi nangi mo. Mi soka mo haa birki jeeɗiɗi e ɗo. Mi anndaa si mo anndi la. Min yo lanndo annduɓe lan ɓe. Min noon an a anndaa lan, a faalan essayude. Kono an, a yi'an. Sa yii mo tijjiiɗo on, en nayino goɗɗo. A suddi sirkuuji suumi ɗon bonki. Aaden awamu. Hey, hey, toni ma en nay kilo 2 teewu. Ye, haalata ko noon, anta fokkitirɗa jiwa. Ay, ay, lan, war, non no ɓuuɓi hannde, mi yalti, mi yehi. Awa. Moodi ma e ga. Ɓe jam. Ok. Kada lan fokkiti doga. Honto wonda yawde no ɓornoriɗa ni? Eh, nan fokkitiri doga. Tadi moodi ma jam tawaɗa mesh ka. Eh, moodi yam on bo ɓe geno. Ah, moodi ma, ɓay ɓe wowa, nan ko mi, ɓe jaɓa tawaɗa mesh, an tigira à chaque fois wolay ɗum. Ɗum hannde no mbiɗa waɗi perruque, anndi e to naylan? Gentola selfie ɗo, min yam men seedino. Ha? Wallahi men seedino. Wallahi na pagay. Hakkude ñande min e makko min seedi. Deux apéran on neɓata e waɗe. Waɗa. Jam jala mi singini tan. Sikku ɗo ko, tan sikku mi jala e woni. Anndi piiji golo to goɗɗo jala e bone. Billahi na pagay go mi wonama. Min e makko men seedino manzi. Na pagay. Deux ans mi jamanoma. Peran on neɓata. Mi ci taƴugol ngol. An giggol, an on ɗon ko hiɗi fi ɗon ko. Hay ko jomba ba, hay on heɓi daade 3 mois, inna la an seeɗi ɗan di giggol ko ha seeɗa kan. Ah, min e makko, billahi lan ne deni. Ko kadi yaltitima, awa. Mi e rami makko, gorejo makko, wallahi ko yalti. Eh, jali. Jali kaga wara e ɗan. Hakkunde e Allah. Meilleur amijo moodi ma. Meilleur amijo makko. O ɗo yalti fii ma. O ɗo yalti fii yam. Miɗo hooli ma. Min naari ko sama kala mi woni mo. Aɗa anndi ɓayde jalde na wiide ko sama kala. O waye, ko sege ɗum ɗon ko eto nangoy, an e goɗɗo jombidiron, heɓaari hay 3 mois. Mi nana an e on ɗon on seedi, jooni meilleur ami makko on yalta fii ma. An tigi sa nani ɗum ɗon a eto. Kadi wona min, o ka, iɗa anndi goy ka makko. Ka, iɗa anndi on ka ɗon ka. Fii kaw makko. Fii kaw makko? Ka, ko fii ɗum waddi min. Min mi yehi ko suudu, mi tawi moodi ana sokani lan baafal. Mi noddi mo téléphone, lanndagol mo on to woni. Min na wiide mo yalti jaka mo yehi Fuuta, mbi jodditugol mo. An, no worɓe goo kadi min mi faamata ɓe goo. An tigi ɗe anndi worɓe goo ko dugula. Mi yendo oɗo no yaltani lan no, mi sikkano waɗeno lan no. Kono ɓay o, mi yiya e to na langoy. Ɗum ɓuri sattugo o joom ɓeɗe seedi de kan no wulɓini go, awa si tawi tun woni a, ɗum ɗo laatike. Min go ko mi conseillata ma. Ko ya yaw muññoɗa, jooɗoɗa, heɗa. A faami ka? Mi faami, mi ya ɓurtu papa. A jombama une fois, an e on ɗon on seedi, a yehi ɗo kadi jooni tawi an e on ɗon ñande, ñande ko haala. Anndi ko innde ma nden bonata. T'inquiète. Ɓe ndaarata erreur ji ko worɓe ɓe woni waɗde. Mi heɓi ɗo. Mi jogi toon. Voilà. Amin, goɗɗum ɗon mi wawma haalan. Jooni mi nani conseil ko jonnuɗa lan ko, merci. A non hay sen fottano ɗon ha noddata non. Mi noddama. A noddata lan téléphone. Noddata. Hiɗa joti numéro an, a noddata lan a tefa. Ma o rabbi. Ñaade dari ala jombe ɗa yande Zayda mal ɓiɓɓe. Mi noddatama ya ko anda. Bonna entraînement. Awa, jooni noddal. Baabi, a yaa so taƴaama noddal, hein? Jooni mi ɗum de mi nodda ɗum woni. Awa, na yetti koy. Oh, mi nani o, merci na. Awa. Eh, Jalika. Awa, ɗum ɗo, ɗum waɗi. Oh, goɗɗo anndataa to chance mum o iwrata koy. Wallahi. Nga on faami mi yetti on kon ka. Parce que hanki mi yiyano ko bureau mi tawaali on ton. Anndi min ko 16 heures mi yewtata quoi. Ne? 16 heures mi jippo. Ok, na mais mi yetto mi tawaali on parce que min kay mi yawno golle. Mi artata e ñiɓɓi. On faami? Si min ni fii Pape Culo ma pinala, hene mi fini. Fii Pape Culo ani ni lan. Ɗaɓɓiti hammi ronki. Une semaine mi yahaali golle fii ɗaɓɓitugol Baaba Cuulo. Parce que noon kay mi expliqué.